أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بندرا مسيب بهم نبارد وند فف إدولي دندي نبارد وند أن تلمنام تلمنا الإسلام أن تلمنام تلمنا ليم بالجناج ينقول تلمنا تدود جمري لمن تو الله سبحانه وتعالى. هنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عند بندرا مسيب بهم سبق أسد سبوي دي جماد الثاني ujuner e temen nay e chapanne e tati shagal fargone laado sallallahu alayhi wasallam ne hawre sapoy de janvier 2022. Ya rabbi lakal hamdu lakal shukr, ya rabbi lakal hamdu lakal shukr. No alla yitirte alhamdulillahi rabbil alamin. En jetti on kaddu de njator ndu sellin men sembin men ha bawt en kadi joda do hande en kuccitire e bandirabe julbe إذن شفت نيرك وفاتي الله سبحانه وتعالى وي نلا صلى الله عليه وسلم وي هندنون بندرابي جولبي تيتون دي يوتر ميدن كفاتي استقبال شهر رمضان كفاتي جبار دي كورك كيون تفو حالي بندرابي إذن غنو ديري كوي ميدن كالا ديغان تولي بيوم يانج ونال كوي هباد هبلاد debbo mum walla gorko mum wonat ko parde ɗaccata ha heddo tan wona heɓade. E kadi fulɓe ɗe jogui konngol ne mbiya hirande ñamate ko jamma kono noon fewjete ko ñalawma. Eɗen gandi yimɓe moƴƴuɓe adunoɓe ɓe yimɓe salaf en ɓe pecci hitande tan koye pecci ɗiɗi, lebbi jeegom eɓe jabɓo korka, lebbi jeegom eɓe duusa korka. Joni noon enen ni so taw ko hande ni kalɗen jaɓɓade korka, sen ƴeewi adunoɓe meɗen ɓe no wayno ni en ɗeeɓi tardude kono noon no waywade foof. Ha joni kam inchallah eɗen mbawi haalde tan no korka jaɓɓorte. Korka jaɓɓorte bandiraɓe musidɓe ko ardi foof usi nafsi usikum bi taqwallah. Mbeɗa wasiyo hooram, mbeɗa wasiyo goote meɗen foof nde kulaten Allah duttuten Allah subhanahu wa ta'ala. Ganden koy lebte Allah de en kattanani en bawana kulen Allah kulɓiniɗo. An bandam holno keblortoɗa korka, holno keblortoɗen korka? Ne jeeya heblanade korka taw ko ardi foof so taw aɗa rewe ñamade yoɓ ñamade ma, yoɓ ñamade ma de, saabu ɗum gurdam e mayde ko galle ɗiɗi ɓallodirɗe. Kala mayɗo ne laaɗo sallah sallam wi omo rewe ñamade donɗo mo ne foti yoɓandemo, saabu ɗum hol garnoɗe namdu o wi so taw omo reweteno ñamade neɗɗo goɗɗo rewanno wonano yoɓanno. O wiyeyi o wi ñamade Allah ɓuuri handude e yoɓede. Ɗum noon haade ma yoɓanede yoɓan hoorema, yoɓan hoorema koye haade ma jooɗaɗo ar rew hande janggo hande janggo hande janggo gila korka may. Ha joni korka e korka foof lebbi sappo e goo tan ɗon taw ndewetɗa ko balɗon joyi on jeegom en hay dewteɗo lewru no wawi gasnude ni ala ko haali balɗe tan. Ɗum noon keblontoɗo korka, jaɓɓotoɗo korka, tertotoɗo korka yo adoro yoɓde ñamade makko. Sa rewaka ñamade an bandiraɗo musidɗo aɗa yiɗi tertade korka, korka noon tertataka sappeji wadde défileji. Korka tertante ko taqwa, saabu ɗum korka Allah farliri korka ha kulol Allah ɓeydo. E korka subhanallah Allah haali Quran ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
jaamu ha kulon Allah subhanahu wa ta'ala korko farlatan ha kulol Allah korko kadi ne sinnondire e kulol Allah korke kulol Allah ni ko funebe e dem bay wiide sabum korko wona ko wazi nyamde e wazi yarde e wazi jotunirde jom galle wala jom suru mudum gila fajir ha nangi muta sa jolla wayna de suduma lolle lolli keba to nyama keba to njara mum tahun kuma kara njodo da ko hadas ma wadde non addan ma wazo sudata ni nyama sabdum ana andi parlude ma korko bidom ya horo on lesi kamisli shiun wo semiul basir ala ko nandi kono makko ala ko futi nan makko o mu yi hunde fof o mu nan hunde fof o seedi hunde fof o mu pitu hunde fof ay no bawda wonde lolli lolli do o mu yima don ko kalata o mu nana ko badata o mu yi dum non dum addani korka ko no beydo kulol Allah sabu a nyamata a yarata ad andi parlindo e ma o on yima da yiyata dum ne nan ma da nanata dum dum wari so wima ya tongo tongo da e bure korken bawa haldude den gandi subhanallah dindirabe mame sedda tan so taw be nani korka ne hale tan be biyat ko korka kay yawi on puddima kadi on dori kadi be ndusata be jabbata ko be jidani halne hal korka ala bandirabe dindirabe san gandan no fayide gonde korko en neemaaji gonde korka di yuni tan Allah subhanahu shahru ramadan alladhi unzil fihi alquran lor korko ko qur'an hen jippi hal Allah kayen way teddudi ni jippi koy lor korka dum no tayuni martaba yuni tan e lor korka le bidi fof subhanallah sapo go kedidi fof shaytan ne dogay banli meden no jiyam dogarte meden ni shaytan e junudu mudum bisbu mudum ne yemen ten jeta dum kon subhanallah so yama jango ko lewru kork Allah subhanahu wa ta'ala wi jibril no fotirini yo jippo o tonga shaytan e jidi o bit ha yimbe bawo bi o wa mujjude environnement o weyo go mojje taw ala ko neddo soklir sona dawal Allah dum tan foti yonde men shaytan fo nan tonga sona kay shayatin insan yalla dandu meden ben ben non a'udhu uzan dum en haysa na a'udhu billahi nawan dum en shaytan sa a'udhu billahi min shaytan rajim ta yahat yalla dandu men yonde shaytan ins yalla won men yimbe ibadur rahman en jiyabe ibadur rahman en furti dal lour korka shaytan ji tongama lour korka qur'an hen jippi qur'ana ko hal Allah subhanahu wa ta'ala dum addani korka jogade martaba e hol goddum kadi ko Allah subhanahu wa ta'ala hal hadith alquds wa kullu amali ibn adam lahu illa as-siyam fa innahu li wa najzi bih o gollal gal golda fof so taw a juli ko malaikaaji yelliti bindata sa sakkim malaikaaji bindata sa haji ko malaikaaji bindata sa joki adam ko malaikaaji bindata kala dewe Allah moje ko mbadda e moƴƴere wala ko mbadda e goofi fof ko malaikaaji bindata ha heddi korka Allah subhanahu wa ta'ala wi korka ko kanko jeyi korka kanko yoɓata no way teddude ni eɗen gandi jubde makko teddata ɗum tan yonima e kadi kala moƴƴere ne mbadɗa yudaaf ko sawete ay joni ko mbadɗa ɗo joni fof ko sawete aslan ni moƴƴere ko sawete sa waɗi moƴƴere wotere so wonɗa laabi sappo ha laabi temedde jeeɗiɗi so wonti e lowru korka noon cowande ɗe kadi ko sowete lowru korka so ari cowande ɗe ko sowete sabu ɗum so janngo woni lowru korka tan noddowo noddata e heewi baɗo ko moƴƴi ar yacco ar ɓeydu gollade ko moƴƴi e heewi noon baɗo ko boni darto e heewi kalawo bonande darto e heewi jahowo boni darto sabu ɗum hannde yomu sept sappo e ɗiɗi jumadu sani sa waɗi ɗo bakkat hannde a waɗi a woofi Allah ko bakkat goto mirnateɗa kono nafsu bakkat mo mbaɗɗa hono o bakkat mo mbaɗɗa han sa waɗi lewru kor bakkat ko sowete lewru korko moƴƴere ko sowete lewru korko bakkat ko sowete lewru korko cowanɗe ɗe kadi ɗen kadi ko soweteɗe kadi bakkat kadi ko sowete ɗum noon ganden lewru korka ko lewru yurmede abowabu rahma fof ko udditi abowabu janna fof ko udditi
abwab nar fuku udi aljan udi choko damal damu jetati fu dan uditi abwab sama fu nan uditi abwab rahma fu yurmen fu nan uditi abwab jeli non damu di jeli fu kadi nan udi e jammo fu alla ne rimdini yimbe natan no bijin wal rimne dum natat aljan dani dum tanko lewru kork wadde enen julbe no salaf en biannoni allahumma ballighna ramadan enum puti duwade gote medo fof de fini fof fot ko nyaagaade allah subhanahu wa ta'ala yal yettin um ramadan eden gandi auto wa dogde sota ala gasoil ma wada carburant eden gandi lewru korko ndu holko firti fulfulde ko lewru sumundu bakatuji ko lewru jiro moyere eden gandi mulselen matelen shingitelen saafu mbima mbadi bonis mbadi dum ko bonis bonis awada tan andani no gadde jaratni allah subhanahu wa ta'ala bur way wad bonis bonis bal chapantati wala bal no gas jene e subak fof gardo moyer ne badda ko sowete subak fof adjugi bonisaj moyer nan uditi moyer nan sari saki bi da ko ya addu kullalade made ko pujuma beni waruuma siwojuma gedde fof ya ar kebbina moyere sabunu moyere de mbata kebbina way ko cionjoni jaado remoy artini ko sonnyo ko natine paabi mudo hankare asoni ara nyaami hitan kat hada damal gongal arde lewru korkar ko non way ko jiro baraji fal yatanafasil mutanafisun gare kawgel moyere kawgel bura wadu mujjudi kawgel bura juddi jungu kawgel bura fasongaaji moddere fuku dogdu god fof yo nyekku yo arsene jiro so lewru du maayi eden gannudure koy men eden tagirden ko wofde alla sabdum sen gofotano alla subhanahu wa ta'ala alla yu hadithul qudsi o ittanno men do adda wadbe ne gofam alla buri yidde ko neddo wofo dum rutto yafno eden ken wofobe tarde de dawraten alla de en tarde kadi gofirten alla subhanahu wa ta'ala so korka ari arindini moƴƴer ha heewi ha heewi so korka maayi ndeysan taw aɗa jogino so tawhol ko a waɗi goofi kadi ko aɗa jogino magasin ŋaji ma aɗa rendinno moƴƴere ha heewi ɗum noon wadde jiro wadde jiro moƴƴere nde e moƴƴere fannuji fof ko ardi fof en mbi naani lewru ndu ko lewru qur'an ɓay rewlu ndu ko lewru qur'an ganden qur'an ala ko foti janngudo qur'an ala ko foti janngo qur'an nenande mo janngani qur'an jango qur'an nandani jangoɓe école aji ɓe jango qur'an e jangoɓe école aji ɓe gona gotum diplôme qur'an e diplôme aji mbawɗa jogade dow leydi foof e diplôme qur'an wona gotum subhanallah par ce que hol biɗo noon allah wi noon nela salah sallam wi noon astahfirullah ko nela salah sallam wi noon hadis holto ummori meɗen hadis boukhari e ummorade ousmane bun affan troisiéme khalife de l'islam خليف تتبع الإسلام وين الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه سدن سدن بدر إنه فوق إن آدم إن بورن ديران إجبيناندي سدن كجبيناندي إنه فوق بتنديري بورن ديران كدعي الله بورن ديران جنگو القرآن باو القرآن باو القرآن جنگو القرآن روتي وجنجينو الله مفتي سدن نتوني يلو بورو مجودي سافتة جنگو القرآن hawrondi qur'an makko o rutti omo jangir on andu ɓurma janngudo qur'an ko ɓurma ko on janngudo qur'an no nelaɗo salah sallam ko on ɓuri e nelaɗo salah sallam wi kadi jangge qur'an qur'an koarka ko lewru qur'an jangge qur'an saabu qur'an ne ara ne tafanuma ñande yowmal qiyamata e subhanallah en mbi ko jiro moƴƴere an ko seeɗa mbawɗa qur'an o woto fin tan taw a huccita a ƴettani deftere ma aɗa jangga yow deftere qur'an nde jogiɗa nde eɗen gandi junngo ne woof allah sa mimi ko harmanma aɗa daña bakkade yow qur'an deftere allah nde teddude nangirani e juuɗema nana daña baraji ɗo jooɗiɗa ɗo ko baraji aɗana windene baraji e hunuko ma ko nana windene baraji e guite ma ɗe kadi nana windene baraji subhanallah e baraji ɗi kadi ko sowte e harfu foof e ummorade ibne masoud hadis termisi man qara'a harfan min kitabillahi fahlahu lhasanatu والحسنة بعشر أمثالها لا أقول ألف لام حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف
nala sala salawi sa kala jangudo harfu goto e deftal Allah de umu jogi baraji e baraji di so we hala bi sapu dum ko asli ko sote sote korko ko kam ko Allah tan subhanahu wa ta'ala andi o wi o wiyani alif lam mim ko harf kon alif ko harf lam ko harf mim ko harf an denda mo bawda ko kul wallahi had wala bawda ko wal asr wala bawda ko inna atayna le pinda fuf woni jangudi ko bawda ko woni jangur ko bawda ko sabrun ko lowru lowru qur'an lowru qur'an jangu qur'ano e lowru qur'an ya kadi woto jodo woto am softu ya nafloy ya nafloy do jamaaji qur'an ne jangeton wana jamaaji yette modon de yette bayen qul wallahi la bisappo gola inna anzalna la bi nogasugo wana din ko qur'an jangate gila bakar jamma fof ne anda ko jangate ya nafloy ya ar law njula geje ya jule geje dental sabdum ne la sallallahu alaihi wasallam wi so ne jule geje dental o dangi baraji feccere jamno ya wut jul gallema biya ad nafloy ala ya jule juma geje sa jule geje njodo da nafla نافلا برسك نلا صلى الله عليه وسلم من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه لهم حديث متفق عليه قال قورتين جماج لي جماج كواركا وبي سبحان الله بكات ما قد نوضو فف ايتنام سترو ندرن دا كو إيمانا ساو إيمانا قال اكاد اجورتا دي مجر الله سبحانه وتعالى ومن فرتي ياد نافلويد ني ان همي جلي جون سي من كابلون وكورك gile joni préparer ruham min programam horam e programam halko naftar mi randam program horam e ngandi na la sallallahu alaihi wasallam bi sirndi korka min e korka ahlul kitab ko sajjadi aha koy il faut ko mi hejjo pour mi rawa e pela na la sallallahu alaihi wasallam pour mi hora korka na la sallallahu alaihi wasallam jono e ngandi korka ligge kewdo ko jamma naflu gono da ko danade 10h 11h tar ko na agasna ni naflu taw gara kirtuda wadde gile joni ussu doingol gile jon pinano da ko 6h wato fils de 6h moy 10 so yi no jonti di mbata finde 6h moy 4 do e dokade mbata finde 5h demi ha mbata ya finoy de 5h en hol sirlu gonda hen yade ngandi korko buri lebbi fof e kadi asharul awakhir balde sappo cakkitiido korka de ne jeya e balde de Allah subhanahu wa ta'ala buri yidde e korka ko addanti meden dadade sirnginade ko yilade laylatul qadr wama adraka ma laylatul qadr laylatul qadr khairun min alf shahr eden jilo jamma gondo e de nelqa sallallahu alayhi wa sallam yi meden jil e balde sappo cakkitiido korka de o do jamma buri ujunere lewru jamma o goto sa dañi dum ko neddo liggi ujunere lewru ana dañi dum jono jammo alay sago mo ngumoda hen wadde gile joni firti korko ko gade de kewdum ko jamma gile joni puddoda parde gile joni puddota ustude doingol e kadi hol sirlu gonda hen en kali ne la sallallahu alaihi wasallam nani wi serndi korka men e korka ahlul kitab ko kedja den dam mo wi sumi nyami berndam sumat son wadi ni ka alay sago kay gatulejo adde hen kono denni ala fo mo ndiyam sumi bernde mum wurtin sunno ngumoda hay sunu ko wobre wotir ndiyam jara ne la tasahharu fi inna fi suhuri baraka ay barke ma alla barkinani so hejjo hejjar en wadi barke ne dusuma ne walluma ndiyam dam tande en gaddani goddum ko ndiyam dam tan parce que goddum dum fof mbiida kene suma bernama aha en jabi en nanganim ne suma bernama kono ndiyam kam ummu jara ndiyam daw e hol goddum kadi bandilam hol goddum kam sirlu gonda hen subhanallah allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alaihi hadith jammo fof allah subhanahu wa ta'ala on mo jippo ha asman dunya o mo hal kongudi tati hol jafno to dum yafu dum hol nyaago to dum rokka dum hol molato dum danda dum enen gandi cikiten enen ko njulu tan woni dawal allah wala korka tan woni dawal allah wala hajju tan woni dawal allah wala sadaka tan woni dawal allah ay ayeji jaltudi e affaire korka ka non holko allah wi do wiza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'an deysa addu'a
muhul ibada du'a ko du'a je ko dawe Allah der jamma gumuda eden gandi ken jom hajuje deysan en hol hol nyaw ndo haju hol kumto haju hol bawdo rokkude hol doko mu wajata hol doko mu wasata ko mo waddani o wardani Allah waddani wardani inna rabbi qaribun mujib jomam ne balli kadi ko nya ko jaboto do noddangu noddudamo hajuji di jogi den di fo kollen Allah kulliten Allah noddan Allah nyaagoden Allah njortoden Allah subhanahu wa ta'ala dum wadi gummuda tatabal jamma hol ko jidda ko ala bawdo nyaawdandemo ala bawdo rukudam sona jogi do magasin ajo ala mo resen sona enen tan dum non nyaagoda Allah subhanahu wa ta'ala dum fuku sirlu hadum njula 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 der jamma gummuda ala wada qiyamul layl ala ndar ala ndar ta Allah mojere do cujjuda do burda Allah ballade Allah subhanahu wa ta'ala dum non do cujjuda do hajuji ma fu demgal ngal nanata fu ko Allah tagi dum gona nyaagorade Allah subhanahu wa ta'ala ngarta kadi mberta juude ma de gona nyaagade Allah subhanahu wa ta'ala Allah nala sallallahu alaihi wasallam hali hadith hakkuli azan iqama don duwa mu nyaagi da fu rutitaake woni ko gede tati ko Allah jabota ko sa noddi Allah no wadi tajam en no wadi bakkat ko nodduda ko bakkat Allah jabota ko soto ko nyoglu ko nyaagoda ko tajjenda magal Allah jabota wala sa heppi e duwa ma awi mi nyaagi mi nyaagi mi heppi Allah heppanta dum sa dum ne lar sallallahu alaihi wasallam wi ala berto juude mudum ne nyaago Allah subhanahu wa ta'ala Allah ne hersa so no di jiyaado mudum o wi ko gotel gede tati o wi ko nyaagida jon jon ko ndeysan jun on way jabaade jon jon cikka ko an waden horema wala ala Allah woni allamul ghuyub musiba ne weyanno duwa mu duwida o falani ma musiba beyanno do jogordo yandema o wala ala o resal ma nyaa yowmal qiyamati tawyaato julu perdane julu ko gagni tan e kadi heblana de kork bandrado so taw neddo ne heblono kork alay sangu jungu ngo jutat alay sangu ndeyo pelena la sallallahu alaihi wasallam nala sallallahu alaihi wasallam so kork ari jungu ngo no jutur non en hendu dogo woni sakade rendindi gile joni ay sa da heblono bingel ma yange gonata koy parde ana moftu wuti wutiel ana para khalisaji ko sodete dum ko sodete dum ko gile joni potden sakade gile joni potden rendindi khalisaji eden dendin en bada kondan eden chakko sabun sadak ay qur'an kaluji sadak en bawa gasnit kon non eden ba jittuten ay jidit tan hollude importance sadak Allah subhanahu wa ta'ala holko wi aw anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadukum al-maut fayaqul rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqu akum min as-salihin wa lan yu'akhkhira Allah nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirum bima ta'malun wa anfiqu Allah subhanahu wa ta'ala wi nafa jawde el modon ko adi maade ne hebma goddol l'essence fitan fodam ha hebi goddol han kata ad wonde sakaratul maut awita Allah munyanam be julia awita Allah munyanam be horiya awita Allah munyanam be hajjuya awita Allah munyanam be jukuya endam kon non o wiata Allah munyanam e sakko jawdam di Allah sakade jawdi no woni wonde important l'essence fadam Allah non wi so lajal yonti subhanallah han kata hay goto Allah hay goto wa dartinde dum woni subhanallah nala sallallahu alaihi wasallam fattara sa'iman nala sallallahu alaihi wasallam so taw a humtini kordo en kalino nani so taw a hori Allah yobata jobdi Allah yobata ma jobdi ma ko Allah yobata hay malika anda ko yobata ko min dante da ko Allah goto andi ay jobdi ni dañan dañan no dandi sa itti tamroje a sodi ayi a sodi tamroje a wadi mbusu a wadi hesin ko mbusu tamroje tat ayi tamroje de qualité a sodi ko mujji ko so joomu yi tan so adrim humtaade tamrooje maade furtuka humtini dum a humtini dum yow ñalo fo yimbe sap ñalo fo djigi badda djovi comme korkaaji sap won non ha lewru ma ewa no futi ñu fodi ñukinda baraaji hebbinde jangtaade Allah subhanahu wa ta'ala hebbinde zikruuji astaghfirullah la ilaha illallah Allah akbar subhanallah sabu dum korka bandilam wana waazi ñamde tan waazi yarde woni kork sa hoori la budd yitarma hoora sa hoori la budd nufur ma hoora
ayeta ko boni wana kor kala rendez-vous yumin bad lidoje yumin je musel salatuje yumin je filmuji bonden yumin jami bad dame yumin jami bad chokke wala ngatde dem galen ne daano en kor ka biida ko yarsade jiro kor ko lewru jihad mbeden jian ghazatul badr al kubra ngende sappu jidi ramadan aljuma sappu jidi ramadan wono ghazatul badr al kubra fatumak ko no gas ramadan wono ne la sallallahu alaihi wasallam daano noki enen non jihad meden jorol ko woni jihad meden woni ko hebbinde jangtaade Allah subhanahu wa ta'ala so kor ka ribe mbiida noddo ko nodda wima ehe bado ko boni darto ko jododa yebu musalsalat gitema mbinde ne bakkat e fi ado hori ado fena ado sedo fenande ne la sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala wi hadith alquds o wi sada asada hori aw pane fenande aw pane sedo feda Allah ala e haaju ko goppata nyamde mako yarde mako sabum bandiraabe ngandi korka ko wazi nyamde wazi yarde wazi nyamde wazi yarde non ni tiidi ko non fuburi webde korka la budde sa hori hunuko ma sa taw kena halata ya taw kada jang qur'an wala jangto Allah wala julay na sallallahu alaihi wasallam yo gitima de kor yo nanne ma de kor yo noppi ma di kor yo jungu ma ko hor yo koyde ma de hor an fof tongo kadi so neddo ari win habema wi min komi kordo komi tongido ala a jogi ko kabda jogida habde dewe Allah wana habede dugdede so neddo wi habbe en arema tan yilor ma harita wi an de ado muli Allah ado muli Allah habak dugdaka kabata ko jangudo qur'an kabeda ko wiide astaghfirullah kabeda ko wiide la ilaha illallah kabeda ko wiide subhanallah kabeda ko wiide alhamdulillah kabeda ko wiide subhanallah bihamdi subhanal azim kabeda ko wiide la hawla wala quwwata illa billah kabeda ko wiide la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahu almulku lahu alhamdu wa la kulli shay'in qadir yusubak la bitamdar sa wadi dum awadi kikid la bitamdar dum buri talkur dum buri ayat dum buri hul fof a wonda ko denk Allah subhanahu wa ta'ala jangul askaruji mudum subak ikiki position mo gonda fof ne laado sallallahu alaihi wasallam halnim ko biyata e ko badata jaha ko badda fof sadanaata dusha don kalta sadan lelo adan kalta safina adan kalta jaha janguya jangdi yonti sa e ruune dar galle maado mashallah way taw yaltani galle mani ad way nadde jangini da ay yaltani galle ay ban buudu haydar non firti ko ngare tinno den ko gile joni korka heblante gile joni khalisaji di yaade min etta programme mi etta mo programme sabum anni ni jogi jobdi nala salsa anni mojjer hay sa wadana jogi jobdi sa anni mojjer wadi kat jobdi ndi ko sawete gile joni mi etta block nota nenam kar kum jiloito babam kar kum jiloito kam kar kum jiloito kum jiloito be salmin kar be salmin kar be salmin wurtinde endam sabum sa jokki endam Allah jokkuma ndudo lowru ko lowru joker endam sada ya kadi ala yato nena ma kari wala yato ba ma kari kaw ma kari gogo ma kari mo fen hay sin ko kilo sukar mo fen hay sin ko libar tamroje o tampi norma baraji pele tape ma de ko sowete e jungo ma go ngaduda ko la sallallahu alaihi wasallam wisane do sakko do sakko bandum sar hokku bande sad hokki bande adani baraji labi did adani baraji joker andam abarni adani baraji sar ko mo jaltindaawo dum non tinno den enen fof gile joni programme ma hore ma personnel an hore ma ko badata usudi do ngol ma e ko renduma naftat ma yaade e dude e dente do Allah halate do ne la sallallahu alaihi wasallam jangtere wana joda tan ne fi chokien ne fi damen ne wadi lidojen ne kadi na'uzu billah hay shayatin tungitim be ngonata koy wadde so korka yimbe ne para be ngonata koy parde kambe no yimbe be basir dange baraji e par musal salatuji mabbe e be par teleji mabbe be jaltine ko runtintuma Allah wodintuma jangtaade Allah wodituma e jultene la sallallahu alaihi wasallam salano horema so tele yew tan ko nafatma hen ko jodo no bonno programme fu salo sabu nganda lewru ndu tawed lewru ndu ko fartangi ko neddo ligge lewru ndu fof ko ko sowete ko moƴƴi ko ko sowete ko boni ko ko sowete Allah andi taw tortem hol wonnoɓe hol hornoɓe rawande joni ɓe nder leydi yallah hokku meɗen enen wonɓe ɗoɓe ya rabbi ya rabbana ya zal jalal ikram yettade tawede lewru ndu en ɗum noon sen tawama lewru ndu kam so Allah walli men hen tawi lewru ndu gaare ko jiirade moƴƴere ko jiirade moƴƴere koy wona wiide min so lewru fandima tan en gandi korejam ɗi noppi muusi dande muusi ñabbuli fof ko noon gartat pour mbasa horde ɗum noon ganda
so taw a hoori ɓuri moƴƴude ma so taw a andanno korko ko dañata e hoorde ko e tongade ko e ñalawmao fof baraji ɗi dañata ɗi haa ɗo paaɗa humtade ɗo sa duwima ɗon duwa ma ruttetake an allah wima ya waɗa waɗi allah wima ya hoor ko calndu e calɗi islam ko farillaji allah farli man cahida minkum chahru falyasum allah subhanahu wa taala wi kala ceediɗo lewru ndu ari a tawa aɗa ɗannaki aɗa selli ya hoor aɗa kattanne ma ne dokki a ɗannaki aɗa ñiiɓi mbiɗa tan a hoorani e ƴeewa noon mo mbaddata o so taw aɗa jogani ɗum doole walla kattanɗe ɗum noon moƴƴi heen ko allah so wi so allah noddi noote ɗen so allah yamiri mbaɗen ko allah wi en mbaɗ ko mbaɗen heen ko kattanɗen ko allah wi goppu ko goppen ɗum oɗon jallo oɗon jaafo aqulu qawli hada astahfirullah li wa lakum subhanaka allahuma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astahfiruka wa tubu ilayk barakallahu fina wa fikum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.